Assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama on juurama kadi eɗen jetta bandiraɓe noddoɓe en ene dokken miijoji ina cembinen ko gonɗen e dow mum ko. So ɗum benni haala addata haala hande eɗen garti kadi e jewte men gurdam aduna sagataɓe taro carɗino ñalngu enen jaha ena ɗanno ɓe keblima ñalngu ngu yonti ɓe kawri yaltirde wuro ɓe naate ladde ɓe jeehi fodde balɗe haɓe ngare wuro woro mango ɓe pelliti ɓe naate wuro ngo ɓe jooɗo ɗon so ɓe dañi golle ɓe gollo kamɓe tara fof eɓe jaari yidde wadde gaynaka Allah waɗi kamɓe tara fof ɓe dañi ɗo ɓe gollo goto fof ene gollo gaynaka e nder wuro he ɓe mbaɗi ɗon fodde duuɓi e no ɓe jarata kala saha ɓe kawra e ladde nde ɓe gayna ɓe jewtidi kadi ɓe kawri wonde eɓe keddora hitande timminde duuɓi 15 so ɓe timmini duuɓi 15 ɗi ina wayno ɓe mbaɗa feere kadi ɓe duttito ɓe koota cuuɗi maɓɓe ɓe jiya koreji bandiraɓe ɓe goni e keɓugal duuɓi 15 ɗi timmi ñallawma moɓe carduno yonti ɓe kawroy yaltoyde wuro en gadano adi yettade ene soggi nayi ɗi faggino dari ena fada ɓe ɗiɗaɓo ari soggi nayi mum ari ha yetti ɓe calmodiri wimuy jam an ko ɗum joguiɗa nayi walla wi aha min ko jeenayi tan kemmi hebde gadano wi min joguimi ko 15 hay ɗum ne wonko mayrami hen ɓe dari ɓe kaala ɓe gaynani taraɓo ari soggi nayi mum jogui ko kolce 3 nden yettima ɓe namdi ɗum beɗa ko gonga e mum walla ko gajate o wi ala min ko ɗum tan dañmi ɓe ndendini kolce mabɓe ɓe coggi ɓe goni e yaate ɓe jeehi ɓe jeehi ko no wona ñalawma kurɗe eɓe gone e lawol eɓe jaaha woodi mo ɓe coyni babiraɗo mawɗo ene yaɓɓa ene faye mabɓe kamɓene ɓe jabbi eɓe paye mum ɓe kawri nde ɓe kawri nde ɓe darti ɓe mbadde makko sali ha joofi mawɗo heɓiri wiɓe min de wonko joguinomi mbiɗa yooɓi konguɗi 3 paaɗi e gurdam aduna mbiɗa yinno wostodirde ɗum e goote mon tottami ko jogui e nayi mi totta ɗum konguɗi 3 ɗi suka gadano heɓiri wi baaba duuɓi 15 amin gone e ladde min ganda no foti konguɗi minen min kaali ngam dañde hono ɗeɗo kolce an garaɗo joni jogui konguɗi 3 mbiya wonde aɗa wostodire e goote amen o wi min de mi wostodiraka o soggi nayi makko ɓenni ɗiɗaɓo kañum joom kolce 9 soggi nayi mum abbi taraɓo darti ɓe mbimo ko paɗɗa o wi ala min mbiɗa yewtide e mawɗo o mi ara ɓe coggi ɓe jeehi ɓe padanimo kanko o wi mawɗo min de Allah waɗi ko ɗum tan dañmi e kolce min baddi ga duuɓi 15 kono min mi dañani ko ɓuri ɗum ɗo waajo o wimo min mawɗo o wimo min mi sohlani nayi kewɗi cohlumi tan ko joguiɗo ɓernde yidde hebde konguɗi ɗi ko tottimi fof mbiɗa jagga minne mi totta ɗum konguɗi ɗi yooɓo o wimo wadde minne miɗen ɗum joguimi o totti mawɗo kolce ɗe mawɗo heɓɓiti wimo konngol gadunol ngol ko sa woodi yaade ha jofe wuro jamma o wimo oro wal caggal wuro ɓennu naat nder wuro calmina jiiloɗa jaatigi mbala ɗon ha weeta sa fini jokka lawol ma o wi konngol ɗiɗoɓol ngol sa ari weendu a tawi weendu ene deeƴi o wi tartu
ko ɗum wawi woɗɗudu fof ta arto weenu ndu jokka lawol ma jaha. O wi konngol taraɓol ngol o wi ko so tawi a waɗama ko musma walla a yi ko mettuma hora daro tan e darnde tan ɗon mbiya wonde aɗa safra ɗum walla aɗa sakkana ɗum feere e darnde. O wiya accu ha haqqille ma ɓura ɗon ɓubde ha ɓernde ma deeƴe nde ngara jiiloɗa feere nde cakkanoɗa ɗum. O wi ɗi konnguɗi tati joginomi ko mbeɗa yoɓma. ɗum noon Allah jarama jarama. soko wima Allah jarama jarama baba kanko mawɗo soggi nayi tati ɗi o yehi suko abbi koreji mum. o woni e yaade o woni e yaade o woni e yaade o heɓtaki ɓe o woni e yaade o heɓtaki ɓe ha o ari e natirde wuro taw hankari weeri. o ari o tawi ɗon ƴiƴam ina ruufi bange yo bange o tawi ɗon paɗe. o heɓtini paɗe ɗe o heɓtini ali haaliji ɗi keddinoɗi ɗon ɗi fof o faami kam ko goote e wondiɓe makko ɓurnoɗo heewde nayi o ko kañum wonnomo jaɓani naatde nder wuro miijade wonde nayi mum jogori ko songede. waali e natirde wuro nde mbarodi adi hawrude koye mum mbarodi songi ɗum. ɗiɗaɓo woni kañumne nde fini subaka yalti wuro tawi on ala ɗon ko nayi mum tan goni ɗon o faami koko songa o soggi nayi makko e nayi on o jokki lawol. kanko ne taraɓo o nde wari nde o yi ɗum o faami kam on kam maayi o e soggi ko heddino e nayi ko yehi o abbi ɗum kanko ne wona yaade. o yehi ha o ari e nokku o yi weendu. weendu ndu o faami kolce ɗe lumbi inon tan oto bange dari kono hay goto o yiyani. o faami wonde kadi suho mo goto taraɓo mo wonduno kañumne koko yooli. o tarti weendu ndu o ari o heɓi nayi ɗi o soggi no mawɗo wirunonomo ni. o waɗiri noon o yehi ha o yetti natirde wuro maɓɓe o miiji wonde ko jogii e nayi ko arde joni ñalawma ene adda ndaarle walla ene adda gite e makko. o wi yo joño ɗon ha hiira o jofa naare wuro he. o fadi ha ɗum hiiri ha niɓɓiɗi o naati wuro ngo. o naati o fayi galle makko o yetti o tawi debbo makko mo oppuno caggal makko ne leli sagara gorko ne leli caggal mum. o fooɗi jaasi o wi omo soppa nde ɓernde wima ala hoto waɗ noon. mawɗo yongininomo konngol wonde hoto yawat wiide aɗa safrata jungo ma kala ko jiiɗa ko mettuma. o findini debbo o wi ɗum an ndega ko ni gorɗa duuɓi 15 mbiɗa woni e ladde mbiɗa yiilo faggade yidde fewnude gurdam men ndeka an gaddata ko gorko ne walde ma caggal ma. o wi ala kaari duuɓi 15 ɗi jaaɗaɗi mi waldani e ɓiɗɗo gorko ko wona ɓiye mo goppunɗa caggal ma. ko kañum woni ɗo kalde garmi e lelade jamma ko kañum arata walda yam ina reena. ndeke mawɗo o ko yonginnomo ko o rentorima hen aduna o alɗori hen so tawi en paami konnguri tati ɗo o yonginnomo ko wiidemo wonde saare wuro hoto jaɓat walde caggal wuro ɓaade yimɓe nan toon hono ma en nan toon ɓennu daña jaajigi mbalda e yimɓe ɓuri walde caggal wuro a anda ko woni caggal wuro. konngol ɗimmol ngol ko saare weendu a anda weendu sono luggiɗi so luggiɗani a anda ko woni mayru hoto ara tan mbiya aɗa lumba ina waɗɗa wasata waɗɗa
kono tartade nde ɓuri newade ɓuri ɓubde e wiide no lumba ɓaade a anda ko woni e wendu wasde yawde ne moƴƴi ko adi kada ñaawa hunde walla aɗa safra hunde eto andude e famde taw ko waɗi ɗum kadi mbara ɗum haqqille e won sanga noon a fatata haqqille ma deeƴa ha ɓernde ma ɓura ɗon deeƴe nde puɗɗa ummanade ɗum